Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe ka mojobere men janngirde Pulaar ɗo. Haray mi hiwrike on fof, mi lanndike so tawi ɗo jam, onon fof e ɓeynguure mon, kala ka wontirɗon e aduna o. Haray noon, hannde ko iɗen suutude mase ɗen, itten e ƴiye ɗen. Hari en wiino alkule adlam ɗen ko ɗe 28. E nder ɗen alkule 28, mase joyi no hen. Si mase ɗen joyi ittaama, heddoto ko ƴiye ɗen. Ɗen ƴiye ko 23 heddoto. Haray noon ɗen ittude mase ɗen joyi. On yaafoto. Haray ko ɗee ɗoo woni mase ɗen joyi. Haray ɗen fuɗɗaade. A, E, I, O, U. Ɗee leygaa ɗen, ko ɗee ɗoo woni alkule yogaaje ɗen nayi. Ko ɗee ɗoo woni ñonndooje ɗen nayi. Ko ɗum woni nda, mba, nja, nga. Haray en arta e vidéo goo ɗen, so Allah jaɓi. E fiinannde goo kadi. On njaaraama.